Ah, Fodé Baro, eppa ko a dugula. Fodé Baro, eppa haalata goonga. Fodé Baro, ko ɗum pusma haa yaaɗa joɗɗa ka médiaji, wiɗa président Mamadi Doumbouya meeɗama waɗande goɗɗum. Président Mamadi Doumbouya, ngal otowal ngal ɓe jonnuma, jarowal 90 000 dollars. Ɗin ɗon konto ɗi iwri. A wiyata kon soni ɗum hoore ma. Ko fi on ɗum onon wonɗon dugula. Ko fi on ɗum onon o wona reconnaissant. Goɗɗo si waɗanima moƴƴere, yoɓu yoɓitirmo moƴƴere, ala na malheur. Hande ɗa yalta bonna image président Mamadi Doumbouya. Hiɗa andi o korima, o waɗanima, o dankike ma, o ɗoftima. Andi gila carrière ma on fop, a meeɗata sodde otowal ngal 90 000 dollars. Hande ɗa jogi otowal fotowal non. Daroɗa ɗo wiya a meeɗa ka waɗanede, a considéraka. Joni a considérata ka, wurka considérata ɗon. Dugula. Ko boni a hertata. So wasi. Ɓoro, imoɗon.